Assalamu alaikum hettiyan ko beebi yan ko bayaw Piindi TV bismillah mon rubindu jaydeli modon weltare min dante kala saha huccite mon non kadi min dañir weltare wodo subakalar ba hande ko don yalla wadanem jam goto fo salminama inde konon manama jettode seren be men jitta kay lal gotul salminama jura berta jude nyagadu aw yupay senegal aduno fof mborosa holuden tiagal jam du moy der leydi meden senegal dum non hettiyan ko beebi yan ko ben je yakuburi tentude jaydeli hande kongudi gardido leydi suuti ton to ONU goddum nane jaydel di gede maître Moussa Diop ha tente jango Ousmane Sonko jon joni wonta sallah lamdo jabi non tigi hetian ko be bien ko be jehaten ko ha tonto Genève jaaden e gardido leydi ndi e jayne ngendire le soleil jayne ngendirne o do suba ko ditir tan ko ndi darnde gardido leydi e do pojomo be mbi non ko suuti ton ko ngudi badi fayda fanude dum e Afrique kono kadi fanude dum e ko ganda ko non tan aduna wo jogora non tigi be mbi e o do suba ka be mbi non ko discours baddo fayda mo gardido leydi ndi suuti wiide tan Senegal kay o do saha ay ko yimbe be ganda ni koddi ne ngondi ko non wiide tan ko needi ngoti wonta dum don non wana ko ganda ne waawi wonde sabu goto fo e mbaati mudum garene jaynde l'observateur l'observateur e odo subaka ari tan ko ye Amadou Ba kanko non woni tan mo ganda kanko woni premier ministre odo saha kono kadi kanko woni candidat mo benno boko yakar candidat benno boko yakar non be ngare mako odo subaka wiide tan kanko premier ministre odo kay to bangé élection ji payaaji kay ko je mo ganda goto fo neni wada fodde mudum engal don na bangal be mbi kay ko melage tigi woni odo saha wiide tan system odo kay ko system mo ganduda wana system darnudo wala tan baddo créer garde fouji woni yimbe be ganda matawne mbawi darade darnde nde yimbe mbawi hulde e ko way non dum don non kanko suuti di don kongudi kay kanko mo ganda woni premier ministre Amadou Ba goddo mo ganda kay wadama convoqué woni Ali Nguy Ndiaye gonnodo mo ganda kanko tan wonno do jagorde jogonodo to bangé miné ko way non goddo kadi noddama woni Ousmane Cissé gonnodo ex DG bembe dido non abe poti tan hoccondirde nyaawobe be mbi non kanko odo mo ganda kay woni maître Moussa Diop garde à vue mako koko wada prolonger odo saha be ngate gede boy jinné ha joné jaynde l'observateur kambe non be mbi tan ko boy jinné odo saha kay nangama fowamo juude nang sabi o nanga non jang mo ko goto jeyado e gang odon mo ganda ko heno wonno do joni kay fawama tigi kadi juude ngaren e jaynde quotidien le quotidien jaynde quotidien non e odo subaka kanyum ari tan ko wiide Ousmane Sonko natti wonde maître du jeu natti wonde mo ganda wiete ko do rewete wala to natete ko non odo saha kay o rewi tan koy juude lawol wala o jodi koy juude lawol jango mako non ni foti andede dum ko alhamisa wonta jango so Allahu lamdo jabi den tigi andete hodo gede de ambattinto sobo delibere wo ko den wonata ngarene jaynde vax populi ne odo subaka kanyum ari tan ko wiide gardido leydi ndi kay hokki e bebe ganda ko kambe ambiete militaire uji invalide mana militaire uji ganda dañi tiadele bebe koyde mumen taja bebe juude mumen be dañbe tiadele e guerre wi non be do kama goto fo be do 2 million be do 5 million fo wa may juude mo bebe do non weltare tan be kollite e de don gede be ngarti kay e gede Ousmane Sonko be mbi ko sappoy nay lewru Decembre woni alhamis o do pandido ko den tigi andete do gede mako mbattinto ngaren jaynde las ha joni be ngari ko e gede Ousmane Sonko wiide tan delibere mo avocatji mako kay be mbadi dum ha pari kambe avocatji non be dañi tan ko mataw yakare e wiide mabbe gede de kay so dewna may lawol kanko Ousmane Sonko mo rutine do ganda ko kanyum woni place moko woni to liste électorale u jito dum non woni tan ko ganda kambe avocatji moko jaadube moko ina dañi o don yakare woni kongudi be ciuti hanki ngaren ha joni e jaynde source a e o do subaka kanyum non ari tan ko kanyum ne wiye wiide ko nangi kay o do mo ganda woni Moussa Diop wala ko sabi hanki nanna kay kaso dum non be mbi tan ko kambe wondube wala tan kambe wonbe bangel lawol be mbi ko wawano wonde sabu kay tay ko kanko Ousmane Sonko ammo gede mo kone woni nyaawore wadde non den gede fo mbawano waddede ko dum sabi kay ko jango tigi o jogori
nawede atan e dumbirdu ngarene goddo mo ganda odo saha nane dumbirdu bembi non ko recital mo coran bembi atan odo tan procès bembi yete ko ganda kay mataw abe ambadi hen wala ne wa wiyede wadama yete be jippini hen defte dum woni ko jaynde ari are goddo mo ganda kay odo saha kanyum ne nane hala nyene fo woni anta babaka ngam kanko non ene anda ko candidat etande 2024 kanko odo kay o wi tan ko odo saha kay do joodi wala tan ko wa wiyede woni lamune fay mu hitere sabi dum non tontu diwan mo podor o wi tan ko bombuji lacrymogène o fiya toni yimbe moko pia ha wodi hen dañbe e gagnanteli ngaren e jaynde libération non e odo saha kanyum ari tan ko e gede maître Moussa Diop ha joni arde tan no gede de en jari tontu surete tontu gandayete ko kanyum woni do enquête o dañito wala tan do on mofta do konko maître Moussa Diop bimbi tan ko jeu de ping pong mo ganda maître Moussa Diop neni wadde dum e enquêteur uji di yete e wiide tan ha joni e bimbi documentaji moko o jogino o jabani halde do o jetti dum bimbi tan parke wi tan ko hanki wi tan ko hebi ko wiete de plainte mo alingu ndjay dum don ne kay ma jewe ande ha joni tan garde à vue mo leader and gorri and gori jotna dum non bimbi tan odo saha ko alarba hanki ko alarba hande gasi kono non ko wada prolonger odon garde à vue ha jango be garti tan e gede godde woni gede boy jinne mo ganduda yete nangama bimbi ko fa way do mako non nitimi sappo yidi chef d'inculpation di ganda ene tan tumaji pawade do mako kanko odo biddo gorko ngarene jaynde les echo ha joni les echo kanyum ari tan ko wiire met Moussa Diop ko jango tigi fu jogori wadede defere be ngari kay to bangge gede Ousmane Sonko be mbi ko calme plat mana Haydara Dillani Dakar hay so tay ene andano so gede Ousmane Sonko ne njahanno e bangge tribunal leydi ndi ne hewno dillude kono non ko jiwtinda woni ngol do lawol Haydara Dillani dum don woni gede be ganda tan be ngari hen kono be mbi kanko Ousmane Sonko ma wa andu gede mako dum non ko jango tigi jogori wande sallahu alaihi wasallam do jabi jande tribune kanyum non wayli ata wayli sawru mbaggu ha joni tan ari wiide ko president Macky Sall kanyum kay ko tan jando e dow société civile kono non kambe wonbe société civile be kedda ken tiagal sabo abrik birayim sek addi jabawul mudum sabo gakko gardido leydi ko leydi ni ganduda yete ko bangé halu tekkudi leydi ganda to bangé radicalisme leydi ni ganda to bangé extrémisme e ko way non so heewi hen tan ne waawi libde ndi do na leydi kanko non addi jabawol mako Birayim Sek e wiide mal gouvernance mana jogugol bongol kono kadi ko ganda kanyum woni hulbinde askan mudum dum don ne waawi addude a tiadele dum tigi woni kongudi di ganda ma tawbe tottondiri dum ma ngarene jaynde stade cioftal balli jaynde stade yihi ko don to diwan mo Paris wi tan ton kambe France kay ma be mbadi qualifié ma be dañi ko hersini be dum tigi e be ngaddi o do subaka ngal don bangal goddo mo ganda kay addi kongudi mudum woni Seydou Diouf mo président fédération sénégalaise mo handball kanko non wiide tan équipe bo kay foti ko gagnade a prochain CAN woni CAN garowo do wo dum tigi waawi tan wa woni ko waawi tan wallidebe ngaren e jaynde suñu lambu udde sa damal e odo suba kato bangel lambo non bimbi Zarko e Jen Kayre odo saha kay goto fo nani wi wukitay goddo wo ceyngol be ngare wodbe be ganda kambe ne abe poti kay sipirde woni tan odo mo ganda woni soxo Jackson Junior Serigne Ndjay 2 e bebe Salum abe donne odo saha kay abe poti hawrude kambe ne woni tan afishaji badi fayda to bangal lamba hettiyan ko beebi en ko be cionjoni uti tan hello won ko non tigi hettiyan ko beebi en ko be ngarene hello meden wongo ngarene gedo gede de ganda gadido leydi ndi be niri dum tan indemnité forfaitaire spéciale pana do bangé armée dum don non
be ganda ko invalide wiyete be invalide en dañ be tiadele to bange hare wala daranade leydi mumen wana non e der leydi ndi wala wana ni ko wana e der leydi ni sabone anda solde te meden no heewi ko dillata e bange goddo be nawe ngam renfort wala walide wonbe tonbe dum don non ha joni tan kambe be don heewbe hen dañde tiadele do e diwan mo Casamance ni anda ha joni tiadele de gasani minuji nani jokkine pusa pellondire kure ne dañe ko buri hen hewde tan ne wawi wiyede haletake wala ko way non kono non hayso ussima won ko heddi ton sabu ha joni won heddibe ne jabba minuje ko way non dum non so tay ko bange civilaji goddum halte kono be do ko militaire uji militaire non woni be be gandane mbawi wiyede ko dadani be leñol yimbe be ganduda yete kambe be andari ko daranade population mobe e ko way non be don so dañi taji dañi tiedele e der service mumen wala tan ne ngoni e liggey mumen e don tiedele tawi dumen ne wawi wede ko fodbe wallitede ko fodbe nanganede saha fo ni hen won be gandane kala reseaux sociaux ji mbi min chohli ballal gal do juude mumen taje be do koyde mumen taje wodadal ko tojay tarde mumen e balli mumen wana non tiedele adana dumen sabu no do yaade ne dawani liggoni jippo ne addana besgu mudum so yihi haadum tawi dum jodi may del galle mudum o don ne foti wallitede no feewi be don non hande ma taw ina nyaaga Allah yaha ha be don so dañi tiedele hatta lewru fof be dajane salaire mo ganda ma besnguli mo be mbaa wallitade hen ma besnguli mo be mbaa yitude hen koy mu men sabu hande aduna wo yobde courant yobde ndiyam yobde jangde sukaabe ne musi hay so tay ko kopareje be kebata tawa heedan tabe koy bange dépense wala hedan tabe ko yobde écolage sukabe mabbe ko heddi ko be mbade débrouiller hay dum ne ko ballal ko gardido leydi wadi ko non ko ballal mangal faade mabbe sabu hande kebdo hen million aji di fof ma wot hen yoba hen nyamale mudum sabu sahafo yimbe ko nyamlotobe goto fo so jaaki jewoto ko mo yakori nodda dum wi'a dum lubam nangam on lubo dum jango kadi lubo goddo ne waawede so bi kibi ko wayni habe jaltini nyamale mabbe ma mbawade hen realize hunde be goto fo jodo hen jewono liggori wala ko way non so nyamande hewani hen tan o don liggey yahat dum non hetten ko be yebi yon ko be ko gede de ganduda ne wa wiyede ko wade de felicite gede baade ni sabo kambe ne ko hen be njeya kambe ne ko be fodbe wallitede sabo be mbadi ko servir leydi mabbe be mbadi servir ko population mabbe mbadi servir ko drapeau mabbe haade don gede tawi be hen wadde non ko way non so dañi be don ko fodbe wattede hakkille sabo wonbe ganda haadaani tane jungo tanngo wala ko way non wonbe ganda hande njaadaani haggillaaji mumen ko hande ko be ganduda yete nane beddaaji ene dardata sabo hakkille yihi e ko way non be don fof ko fodbe wadede hande yete assister ko fodbe wallitede sabo koy population wo be njeya hetien ko be bien ko be onone miijo monne fade to bangi commentaire to yo Allah wadani jemi kisal hokkude wonani gurgol so Allah lamdo jabi bani monde bay sata njaay wono hedan no ene bangé caméra ko jibi tiens to montage ko alifala.